Rubindo jaindeji Lady Senegal buri artude koy erango hilifabe dine tawi koko fewti e noddude dawr goliyam ko be ne ngadata jam e kisal e ndak leydi ndi mbasa wadde won dukoje kono kadi ben wite bi wiaskan wi yimbe mabbe ndarima yeso assemblée nationale e wiide nde wonde ko be mbadata ko woni wondube benno bokko yakar fawaki e dow gonga tenkte artibe assemblée nationale la enien be pudortude ne wayno cagal non de be mbadi dental mabbe mangal be ngarti non e wadde cérémonie yimbe dawr goliyam ko be yeso Ousmane Sonko on mo ganda ko kalfinado kongi la enen de ene wayno halni bo haluluji kewdi o wi non gam yidde ardade la muleji Senegal pade ha wote njonta so wote njonti kala ko yimbe be mbadi kala ko be ngoti o don waawade ardade leedi Senegal dum ko 9 février 2024 leader mo passef Ousmane Sonko ene jodi ene wayno hettima wasiyaji e conseillaji o do kalfinado kongi khalifa general la en peter mohammedou lamine lay o wi Ousmane Sonko yo wat fere jeye e wawbe addudi jam e kisal e leedi Senegal e wiide jaynde lo quotidien o wi kambe de minen la enen ala ko men nyaagi so wona men kedo wotide so jalti woni verdict des urnes woni yimbe be bobbe ngotani o don waawa subede ardo minen ko dum woni ko men padi kono non yo yimbe be gandu kadi entreeji leedi ndi buli forde entre monikala e wiide Mohamed Lamine Lay taw o huccini din kongi ko Ousmane Sonko do be joddino do yenne e wiide jaynde las Ousmane Sonko wi men nani hala ma men pami kadi ma men je e addobe nyimnobe jam e kisal e der leedi ndi te kadi men jabi discours mo kala o momen kutor dum so Allah ko lamdo jabi wal ko djien kanyum ne arti ko e bangi ben be ganda ko politiciens ji di be bi non o do sahabe bay ko no nattube hettade ben abi wietebe ko hilfaabe dine hilfaabe aada hayso be kali mabbe kedo abe garay ben ko non natti doftade dum don cagal dum garten ko groupe parlementaire yewi askan wi be don kolliti alkames o do yenne dey o wonanto Dakar to yes soudi sardiyeji leedi Senegal be bi non ardi be soudi sardiyeji di e yimbe benno bokko yakar jidi ko bonnude golle batte tonde be ci karo ko kambe jeyi ndanon be ngari ko wad representer le peuple woni beskuleji Senegal be podi wadde koko fori ko wadede gelluwa de finance o wota fewdo do wiide debite jeewi askan wi e wiide debite jeewi askan wi hay batta gasani Mohamed Ayib Dafe goto debite jeewi askan wi jaydan ked arte mako o wi gilabe voter budget mo ganda couleur finance 2003 hay dare hen yahani assemblée nationale woni ko e nyaajirde no weli dum te dum wana lawol be je assemblée nationale be bonni golle de fof aben bare hen politique no be bedirini biite do aji mbergan kanute membre groupe benno bokko yakar o do ne kadi arti hen kono non o wi be do ko kala ko ala foodo be pawi dum ko buri ko wonde gonga be ponno wawde jabde be ganda be ja suudu sardiyeji di kanko madame Kanté o jokki o wi dysfonctionnement bobe kala to ko be biata ko taw ko agence presse sénégalaise non haalu mo jafto nan mabbe o wi dum don wodani son inexistant ko be kala ko fo wodani tayne ji ngarte candidature taw ko président leydi Sénégal jande faade ardende 2024 en way non observateur kanyum arti yaani en hollit non Karim Wade mo ganda ko neddo PDS to wonto Qatar artane me wi kanyum woni o do en saha candidat mabbe wi ja ndo observateur cagal dum do ne kadi be garti to bangi election présidentielle lamdo leydi Senegal Macky Sall bela ma won candidat wala wonata kono o do saha Ousmane Sonko be kolli kon jogi cadele mawde sabu nyaawore hakko makko ay sar nan don nyaawore hakko makko e mambay nyaanen don cagal dum don non jaydeji di gasniri to bangi Aliou Cissé be bi Aliou Cissé de kadi me hore mo do saha gonga golli mo golle bade fayde on o do be mo critiquer giro ardi to bangi équipe Senegal tan ujunaaji de 2015 fewde do ene dey parti en no handir non woni champion d'Afrique kono o holliti yidde arditaade équipe hayade Côte d'Ivoire wara défendre titre mako woni titre leydi Sénégal wonde champion d'Afrique dum di robino jaydi men to mbadana abonné dem info dané maayam wara abonné mbadana activer cloche kala kablo jigar di mbaw yettade nala jaram on jaram.